juulde nde ne heewi ko waɗetee heen. Won ko kaalnoɗen heen, kono hannde wooda ko ngartuɗen heen. Ngannden juulɗe haaraani, ɓe ko mbiyata ina harmi, ina harmi ko fof, ittata sanndaaji e nder Fuuta, ndadoto haa tiiɗa, caggal nde ñaami kiraaɗe mumen haa haari. Ɓe ndado haa tiiɗa, ɓe ngoni e beytude, ɓe naata e nder galleeji, eɓe kaala, eɓe njima, eɓe njuure, ɓe ngonira noon haa jamma o weeta. So ngasni, ɓe njaha galle njaatigi maɓɓe, ɓe peŋa toon hiirde maɓɓe, hiirde haaraan haa weeta, yimɓe tawa ɓe ɗoon ene njuura ɓe. Ɗum ɗoon haaɗaani ɗoon. So njehi to lebuuji jolfuɓe to walla to seereraaɓe ɓe to, kamɓe ɓe ngaadirno ñalawma haaraan, ɓe ngittanatno hiraande haaraan, ɓe njoña ɗum, ɗum ɗoon hippe hakkunde galle o, ɗum ɗoon hippete hakkunde galle ɗo ko taaniraaɓe ɓe moftanatno, so weeti ɓe tawtata toon ñaamde, ɓe mbiya taaniraaɓe ne ndokkon ɗumen ko ñaami. Nden noon ɗum fof koye aadaaji gonnoɗi e haaraan. Dagaade walla dagaaki, ɗum ko ɗum aada haaraan tan. Hannde noon goɗɗum jolnaama en, seernaaɓe men fof ene mbaajo yimɓe, mbiya haaraan ko watte heen ko alaa heen. Te ndenne de almuɓe ɓe e sanɗaaji ɗi won ko mbatta heen.